Nyalande nayi Iblisa jarabi Yesu. Yesu fuɗɗi golle mum kono dañi hebde duuɓi 3 o hebbina ruhu ceniiɗo o arti Yurdan ruhu o fayrimo nder jeerende ɗon Iblisa jarabimo balɗe 4 ɗum fof o ñamani hay hunde. Iblisa wiimo, so tawi ka ɓi Allah yamir nde ɗo hayre yo wontu mburu. ina winda neɗɗo wurata mburu tan ina wura kadi kala ko Allah haali. tan Iblisa nayimo to ɓuri towde hollimo e on saha laamuji aduna fof. mami rokke sembeji e ɓure ɗiɗo laamuji fof ngati komi dokkaɗo ɗe kanji fof te dokkatmi ɗe komi belami tawde ko noon so a sujjani kam ɗeɗo guete fof goɗante. ina winda a sujjanta so wona Allah ma tan ko kanko tan poɗɗa rewde. caggal ɗum Iblisa nayimo Yerusalem darnoyimo e ceɓɓette galle Allah he. so tawi ka ɓi Allah diw paya e leydi ngati ina winda ma Allah yamir malaikaji mum yo ndene ina winda kadi maɗi tambe e juuɗe majji beele aɗa wasa ferguitade e hayre. eyyi kono noon ina winda neɗɗo jaribta ko Allah joomi. Holko woni ɗin jaribaji tati? Holno Yesu jabori kala hen jaribi? Holno Iblisa jaraborimi? Holno dartortomi somi jaribama?